humpitam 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 jam nyalle mon jam hire mon jam wale mon jam wete mon taw non ko non aduna o feccira bandiraɓe fulɓe bandiraɓe yeɓoɓe humpitam on calminama on juurama kadi on manama on jettama en garti hande kadi e humpitam rogere men ɗiɓere ɗiɗi ɓere ko fate galle fulɓe en mbaɗino yantore ɓennunde hande noon en dañi wonde tonggore ɗiɗi ɓere so tawi Allah jaaɓi inchallah a masto gonɗo e nder leydi Belgium kalɗen ñandete kañum rewintuno wonde kala ko huna ko wonno ga hen e nder leydi e nder donglo Europe omo tawa hande yewtere meɗen joni joni o so tawi o salmini bandiraɓe ma en garte makko namdoɗen mo ko fate galle fulɓe Allah yettama noon e wondude Amadou Etiel Gueye e tawtorede mo wonde yewtere hande walla tonggode hande ɗiɗi ɓere nde omo duusene gacci makko belli joni joni o ma en garte yewtere meɗen wonde galle fulɓe so tawi gueɗa ñaawi namde noon gulɗo jaw faade amasso groupe o ko watta joni ko won huniɓe won huntiɓe kadi won huntiɓe ko yoni won huntiɓe no wawi ko huna joni ko noon ɓuuri hewde ko huna adan ko heddi noon mi heɓani ko laaɓi mbate ko huna ko yettima juuɗe ɓe hunɓe to fotte hebde ɓe wona hen kam yaaɓe yettima yoɗi mumen so tawino tan ko ɓurno yaaji ma en ƴeew rewde doggol heɓɓe ɓe kono ko huna ko kam yeehi hande ha kalis jonɗo so tawi woodi ko ari won taɓal fuɗɗi dañede hen en kalino ñandete wonde fawru to mofte kalis ɗo ɓe mbayli ɗum holko jeeyi sababu wonde baylugol fawru ndu eyyi baylugol fawru ndu sen duttima caggal seeɗa kalisaji kunonoɗi 2015 aɗa andi ɗin ne gaari nde hawrike on saaha tabital pulaku Sénégal mbuya laamu ne yani gonmo wuuso a ƴetti on saaha ko Maham Diallo joni ni jagani yimɓeɓe lefol ngol e nder lebbi jeeɗiɗi kalisaji ɗi min ndenninde on saaha hawrike saaha Maham Diallo kalisaji gaare junngo mawɗo Maham o wi wonde ko kalis o waɗe banque on saaha compte uddita compte o nde ɓe mbi ko yo waɗe banque islamique par ce que banque islamique ɗe yo kalis o waɗe toon on saaha noon yimɓeɓe ina miijino banque islamique ɗe matawde wona kewɗe ittude won ko wiyete intérêt ko kanje ɗe ngala wona intérêt ɗum noon kalis o waɗa toon kalis o nde waɗa toon nde kalis o no mbirnumami nane ni o woni no milliŋaji ɗiɗi pawɗi joni ko ummitina ko ɓe ƴewti kalis o arti noon arti kalis o e compte o e foof arti junngo Fari Silat Ka farine nde heeɓi laamu ngu min baddi yewtere e radio Fondu haalani min kala ko rewno e junngo Maham yettima juuɗe gila e kayitaji kanko jogui kayitaji ɗi e ɗeɗo balɗe ko ɓooyaji o yeehi ƴewtoyade compte ɗe nde o yetti nde o tawi banque islamique mbiyanoɗo o kono ɓe mbi ko mataw ko pular wiyata koko ƴakki kologel ƴakki awdi ɓe mbaɗi par ce que ɓe tawi ko banque ɗe ene ñaami e kalis o fedde wonde 600 000 saabu hande nde ɓe jaltini extrait ji compte ɗi ɓe gaari ɓe tawi heddi e kalis gonɗo toon o ko 1 645 000 heddi toon e kalis e joni noon fodde wonde kam 600 000 pawɗe ɓe tawi ke intérêt bulleteji fof no gooƴi hande kam kala ko rewna e banque ne jogui tracé mum waɗa yalti noon ari ittama hande e banque islamique ha laaɓi natti wonde toon BSS toon joni noon ɓe dañi banque goɗɗe keese BSS wonno ke darde udditede ƴeewede compte goɗɗo dañama waɗama toon hande ko yero ɗo en no wiyete Yero Oumar Diallo ɓen hande ke ardiɓe hande on compte kañumen jeeya hande to gonɗen ɗo hande compte fewde e magol galle Pular ko BSS woni fedde nden heptina walla ala heptinaka tambino wonde mahateri ko fati affaire galle Pular Sénégal eyyi Abou ko namdal fedde nde ina kene heptinade ko tagui wiide kene heptinade par ce que tabital Pular ko heptina galle o ko gandaɗo ko galle fulɓe mo inira Yero Doro Diallo o mon noon omo anda e kayitaji makko eko fewna e foof ene anda kam galle o ko galle kettinaɗo magol muɗum ko ɗum woni ko yiiɗa waɗede namdal gongal ɗiɗaɓal ngal ko
ƴettiɗon wonde kunogol ngol ko faadi hannde ko huna ko hono foti namdal gol gattata ɓalngal so tawi wonde a wawi yañanadem hen so tawi neɗɗo yiiɗi wadde hen mbuuɗu muɗum holɓe jokkodirta e niveau banggue Europe holɓe jokkodirta banggue Amérique holɓe jokkodirta banggue Sénégal so tawi numéro compte o wawi wadde publié hollire jiɗo wadde virement fo waɗa hen virement waɗa yimɓe facilité eyyi Abou won namdal ngal namdiɗa to no banggue banqueji to heddi ko est ce que ko banqueji toon sen daari no banqueji men gonɗi toon e nowode banqueji gonɗi ga henna ɓen no ɗacciranta fedde tawa ko fedde heptinade ina rendi ko wayno wiyete ko ASBN walla association mbaɗaɗo ina wawi waɗe ɗaccina on intérêt ina wawi mi anda to banggue toon leyɗele men to tawi ina ɗaccana ɗum ɗen pelle so hayde kam fedde kalis o ne waɗete udditede waɗaka inde ma Samba waɗaka inde ma Demba waɗaka inde association ina gandi kam wona goto koko renda ɓen noon ɗum ina wawi tawa systéme gonɗo e ɗeɗo leyɗele o ɗaccande ɗum ala toon ɗum noon ko ɗum addani nde hay ɗum ne ko sa yi banque islamique ɗe suɓanoma ko miijonoma wonde banque islamique hayde ina mbiya kusata ko neɗɗo hutoro intérêt kañum koyno wawi taw kusata ko intérêt ina wawi taw koye manqueude famde ina jeeya ko addani yimɓe ɗe e ɗen caɗele on banggue keddiɗo joni jeehaɗo ina wawi ɓuura hoybude on banggue e gueɗal ko namdiɗa banggue caggal 2015 kalisaji kunonoɗi gaddaji ɗi ko ummi galle o ɗum kalis muɗum hande oɗo ñalawma mo kalaten ɓe kalis o ɓe jaltini extrait ji muɗum ko 1 645 000 hande 700 woni hande woni ɓe di on kalis joni noon ko ummitina joni ko waɗi huniɓe ko huniɓe ko hande oɗo ñalawma tonggode nden nde ɓe mbaɗi eɓe hande ne yaara e million ngaji jeenayyi e temedere e capanɗe jeegom pawɗe ujunnaji jeetati woni 9 millions 564 000 francs CFA koko huna koko huna won hen ko yetti juuɗe Yero Oumar Diallo nanoto Sénégal wonko huni ina woni e juuɗe muɗum Yero Pullo Ba nanoto États-Unis won huniɓe nana e juuɗe muɗum won huniɓe nana e juuɗe Boubou Yero Ba woni ko France nan toon jooɗi e woɗɓe banggueji goɗɗi ko namdiɗa mbaɗe hande oɗo saaha ko neɗɗo yiiɗi hunade banggue compte o numéro compte o ari omo wawi o waɗe affiché e nder réseau sociaux ji walla e nder to wawi wonde foof jiɗɗo wertuno wawi wertude toon so ɗum ala hono ɗo e leyɗele Europe taw ɗo kam e Belgique kam ko min henno e wala ko rendina waɗeɗe e junggam to leydi Hollande wonno toon ko Yero Sall ko rendina ina arano e junggum ɗum wonno guila nde fuɗɗinde to ɗin banggueji ko noon yaari mi anda taw oɗo saaha koɓe ummitini ko keɓe ummini wonnande ummitinde ina ɗemno wasde won hen no garduno ni ɗemno jikkano tan ummingol galle ngol ko joni tan woni tawi noon koko umminamago galle ngo guila e 2015 mami mois de avril nde ummi nde ɗum noon ha ɗon woni ha ɗo joni to France to ko Mamadou Saydou wonno toon to Sénégal henno toon ko Sokhna Ba kañum henno toon ɗo noon to jarren woɗɓe natti hen ha heewi ko huna ko ɓuuri jogade bindol hande ko Yero Pullo Ba kañum ɓuuri jogade bindol kañum tellinta ko fuɗɗi jogade ɗum woni ko fuɗɗi hunade ko jooɗi ko leydi Faray on woni ko États-Unis eyyi ko woni ko mbiwan ko 9 millions 564 000 wondude e gayɗi ɗi wondude e tonne ciment ɗum woni hande ɗo koɓe puɗɗi tellinde ko ɗum ɗo fuɗɗi hande jogede eyyi ganda ɗum noon dokkene Amadou Accel e gacce mum belɗi o waddanoon hen dande e wasiya walla waajo e fulɓe e caggal mum gartane Amadou Sow caggal mum dowen wonde yewtere men tonggode ɓiɗe ɓeɗe ɓiɓɓe fulɓe on calminama ɓiɓɓe fulɓe on ñaganama moƴƴere cellal e kisal e bandiraɓe woni debbo hen gorko hen suka hen mawɗon tan ka ɓi pullo a salminama a juurama kala joguiɗo ballal muɗum faade ɓiɓɓe fulɓe woni hen noon humpidde yimɓeɓe no dewrata aɗa sohla tawi joguiɗa ko kalis ma aɗa sohla nde gaddata ballal maɗa no galle fulɓe maara min ɓooyi haalde galle fulɓe so mahama ene joga yiyande mawde nan nder
par ce que eɗen jogui enen ko ganduɗa ko poɗɗen wadde nder galle fulɓe say ko Oumar Tall en golle mumen nan ɗon Samba Gala Jeegi en galle mumen nan ɗon woɗɓe fof galleji mumen raɓɓiɗintenade tan eɗen mbawi wadde musée eɗen mbawi wadde ɗon jangde pular eɗen mbawi wadde ɗon cosanuji foof meɗen ndeka noon ɗum ɗon wona ko famɗe e meɗen tinnuɗe moni kala yo waɗe hen anemo yo waɗa hen fodde muɗum ha timma mi salmini moni kala inde muɗum yettode muɗum wonno ko Allah jarama Amadou Accir Gueye ɗum noon Amaso konngol battinigol tan ko fate galle fulɓe holko mbasiɗa fulɓe ɓe ma attoy ma en gartira Amaso noon en gaynane makko taw namdademo holno galle o heeɓira hol kadi ko miijino waɗede e galle he so tawi Allah jaaɓi inchallah tonggode men garoje Amaso holko konngol battidigol ngol hokkata fulɓe ɓe e hirjino fate affaire galle fulɓe eyyi Abou Allah jarama on jarama ko konngol battinigol ngol tan ko wiide enen bandiraɓe fulɓe yo battir haqqillaji e koye meɗen enen foof saabu ko ɗum ɗo ko oɗo galle woni ko togara haali ko Amadou Accel goto men foof daro adda hen fadde muɗum ballal muɗum kala ko neɗɗo jogui noon kala ko neɗɗo jogui en kaali joɗaniɗo États-Unis yero pullo ba nan toon ɗo e leydi Belgium min mbiɗomi ɗo lekki pinal fulɓe nanɗo ɗum ɗo si yama waɗama ko lekki pinal fulɓe nana dari rewinade galle fulɓe yo maye mi haali ɗum émission am ɓirnoɗo 2015 mi wino lekki pinal fulɓe sine joguino hande ha tan mar galle o kono noon eɓe daari e hirjinde leñol ngol ala taɓe keddi erade mabɓe kala teɓe daari eɓe kaala ɗum noon wadde galle o fotɓe ɓe kalani on ɓe kati ma on jiyoy numéro compte bancaire o e numéro téléphone aji fotɓe jokkodirede ɓe kala hen ɓiɗɗo pulloɗo mbaɗa wonde woto sikku noon an biyowo a jeeyat hen ko an hen jeeɗa ko an adra garen itten no kewɗon wiide ni gacci fulɓe hande gonɗe ɗo ɗe gueeji wawi ha laaɓi fewnama karnama ha fewi galle fulɓe wonti jinde kala ko adda ene wedde mum ɗum noon goppen fiitade becce ƴeewen galle o no gasiri en calmini bandiraɓe Allah jarama en calmini bandiraɓe en juurima ɗumen ko ɗum ɗo woni gaddanden e tonggode ɗiɗo ɓeɗe e galle rewiɗo galle fulɓe ma en ji wonde numéro compte no woni less ma en ji kadi wonde hay numéro uji téléphone no goni less e on saaha kala jiɗɗo jokkodirde walla kala jiɗɗo wadde virement yo waɗ hen mbiɗen mbuuɗo famɗani million hewani sarta sima sarta ceenal ne sohla sarta kaƴal ne sohla toon ciment ne sohla hay ndiyam e hoore mum ne sohla ɗum noon bandiraɓe musidɓe moƴƴi ko ɗo kadten mon hande ha saaha goɗɗo so Allah jaaɓi inchallah ko ɗum humpitama addan noon on jarama ha saaha goɗɗo inoɗami ko hitande duɓina yanatani yo tawa nono luttani min mi seera e miye humpitam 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 humpitam